الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وصحبه وسلم تسليما. بندرابي مصيبه يابو بأماني تيفي كالا دونغون دون ادون دي آدم بابا آدم ون تشالمي نام ون جورام ون دو نام ون ياغام دواو انغاري هندي او دو تلفزيون افريكان مغندان دا هوريما kañum ene addana on émission ngaji baddi faida ngandanda hore ma e bangé diine hande darden koy mawlidun nabi sallallahu alaihi wasallam jibinande nelado sallallahu alaihi wasallam won hen biya ene foti mawninede won hen biya fotani mawninede sabu ngandanda hore ma nelado wadan dum wala sahaba mbadan dum zamanu fof e ko Allah feññine hen on zamanu ɓe goƴono ko hare o walde ko yañude diine te nelaɗo mawninta hoore mum kono noon Allah mawninimo ta ƴeewi dalilu e qur'ana ma yi Allah subhanahu wa ta'ala ene wiyamo wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka Allah wi min miɗe jangtonoma annabaɓe ɓe fof to ndewdumi e muɗumen pour tittinde ɓernde ma e yimanakala so nelaɗo sohli noon jangtanede annabaɓe ɓe ɗo ndewi sira mumen pour tittinde imanagal mum ala ko haali enen miskineɓe gandanɗa lofɓe ɓe si dañi jooɗotoɗo ne jangtano en nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam gila jibina ha ɗo haareji mum ha e fergo mum ha e fofo mum ɗum ɓeydata en tan ko yidde nelaɗo ɓeydata en ko imanagal ha mbawen ɗoftade mum no Allah yamiriri ni Allah wi en ko qul in kuntum tuhibbuna llaha fattabi'uni yuhbibkum llah wa yahfir lakum dunubakum wallahu ghafur rahim donc kala jiɗɗo Allah yiɗa ɗum mbiɗo ne yiɗi Allah foof Allah wi so tawi aɗa yiɗimi sa yiɗimi jaɓanma gilli ma ɗi sa yiɗimi yiɗma ya rewe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam rewde nelaɗo noon a wawa ɗoftade a wawa rewde ma yiɗa kala kene ɓeydanma yidde kadi mo jiɗɗa ɗoftade o sa waɗi ɗum ko moƴƴere ɗum koye dewal Allah he jeeya koye imanagal he jeeya ɗum waɗi hande en gaari e jamma mo gandanɗa hoore ma eɗen mawnina jibinande oɗo tedduɗo mo Allah yiɗi yiɗani hoore mum yamiri en yen jiɗ mum yen ndewe muɗum kadi Allah e hoore mum wi kañum e malaikaji mum pop ene juula e makko kanko seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mo Allah julata e mum noon yamiri malaikaji yo juule mum wi en enen gonɓinɓe fof en juule mum on ko tedduɗo mo Allah teddini sa yiɗimo Allah teddinimo sa yiɗamo Allah teddinimo sa teddinimo a mawninimo Allah teddinimo sa teddinanimo a mawninanimo Allah teddinimo ha gasi kadi e nder mawludaji ɗi aɗa yiya yimɓe ne jima jimɗi ɗi ko holɗum ko mantude nelaɗo tan mantude nelaɗo ne so mbi fotani waɗede walla ne foti waɗede sa rottimo e qur'ana mataw kanko jomiraɗo o subhanahu wa ta'ala kanko adi mantude nelaɗo o wimo wa innaka la ala khuluqin adim o wimo an de jikkuji maɗi ko tedduɗi ko mawɗi ko timmuɗi Allah ne yiya ene manta nelaɗo mo tagi mo neli ɗum firti ko omo yiɗi mantanede mo manti o so yiɗano mantanede mo manti o o addota ko mantude ɗum kañum ɗum noon jimɗi jimeteɗe nelaɗo ɗi foof goto fof yiɗi ko barkinorade ene ɗofto Allah no Allah mantiri nelaɗo ɗi kañum nene ƴeewa ko Allah ho longini ɗum e gandal muɗum ne manta nelaɗo ko ɗum woni ɗon sa ƴeewi mawlude wadde ko gueɗe tati goni hen ko mawlude heewi heewi événement o ko juuti juuti ko foof jamma o foof ko gueɗe tati tan woni hen woni hen tan ko yimde nelaɗo e mantude ɗum woni hen tan ko wiyete sira nelaɗo e jangtade ɗo nelaɗo rewi ɗo jibina jinnaɓe mum ɓesgu mum rewɓe mum suddiɓe mum e kala sahabaɓe ɓe o jogino ko wadde mumen e kala haareji ɗi o haare e haaɓa ko ɗum woni sira nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jangtire jangtane julɓe pour ɓe ɓeydo andude nelaɗo ɓe ɓeydo yidde ɗum ɓe ɓeydo ɗoftade ɗum hande noon Allah addi en ɗo e Amani TV en garde sukaɓe men e miñiraɓe men ɓe gandanɗa hoorema Allah ne wawni ɗumen e ko almaddaji moƴƴi almaddaji bawɓe ɗi yimde jimɗi ɗi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yima e nder Sénégal e nder leyɗele aduna ɗe ko wayno Seydi Alhaj Malik ene windi defte ene yimi nelaɗo ene manti nelaɗo ene haali ɗo gila jibina ha ɗo naati leydi kala e ko nelaɗo waɗi aduna oɗo omo jangtani yimɓe avec précision e détail uji ha labti ɓeɗon sukaɓe arɓe ene wiye sérigne Modou Ndaw
cukalel laaɓngel mo Allah fewni, mo Allah andini, nehaaɗo e kaneen to too to lewna to Kaolack, mo Allah andini ene arde sukaaɓe mum ɗiɗo ɓe nganndanɗaa hoore maa kanko janngini ɗumen jimɗi, ene wiyee baabal amin Dukke. A nani baabal amin Dukke koko taanum ceerno njaay Dukke mo Ndar. Kañumne ko Allah waawni ɗum, Allah waɗi ɗum cukalel laaɓngel jiɗngel diine, jiɗngel nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ne ɗofti ene rewe jimɗi nelaaɗo, ene refto, ene weltina julɓe. Kañum e goɗɗo biyeteeɗo Aboubacry Sy. Aboubacry Sy ne ko laaɓɗo, ko ɓii laaɓɗo, ko Fuutanke, koyne wiyee koye taandiraaɓe surfaaɓe ni. Saabu ɗum ko Abdallah waalonaajo, mo Allah waawni, mo Allah anndini, mo Allah hokki ganndal kadi yiɗde nelaaɗo e waawde yimde nelaaɗo. Ko ɓeeɗo ngari e galle Seydil Haaj Malik enen jimana en ko wiyetee Amdah, ko wiyetee ɓesiidaaji e nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko wayno Khilas e ko way noon ko Alhaji Malik winnduno. Eɗen jogii kadi sukaaɓe ɗiɗo, sukaaɓe men ɗiɗo kadi moƴƴuɓe ɓe Allah fewni tedduɓe, ene ngari kadi ene ngari représentude galle Cheikh al'islam Alhaji Ibrahima Niass, ɓe nganndanɗaa hoore maa noon ko fulɓe kadi baamu men, ko musidɗam tedduɗo ene wiyee ceerno Mamadou Samba Boiro too to yembal Asekna. A nani ɓe ngarii kamɓe ne ɓe ngadda participation maɓɓe e mawludo o to baŋnge galle Alhaji Ibrahima Niass Kaolack. Oɗon noon wiyetee ko Souleymane Boiro. Souleymane Boiro jogii ko duɗal no baamum ni, ene janngina, kono noon ko maadi mawɗo, ko almadda mawɗo baawɗo yimde nelaaɗo machallahu. Gan ko ari hannde omo arde miñiraagel makko e sehil makko biyeteeɗo Hamidou Sy, ko kamɓe mbeltinta heen hannde e oɗo jamma tedduɗo, jamma mo nganndanɗaa hoore maa. Kala ko neɗɗo waɗi heen e moƴƴere, Allah welto, Allah rokka ɗum yiɗde mum, kala kadi mo Allah rokki yiɗde mum dannda ɗum e leɓte mum yawmal giyamati. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Ɗum noon min ɗaccido on e sukaaɓe ɓee, ɓe njimana on jimɗi baɗɗi fayida, ɓuuɓum noon ɓerɗe mon haa yeeso inchallahu min ngarta e mooɗon.